Qaalu, ɓe wi'i, "Sakatta wa qad khusimta." Ene a fanku, oya wenjima. O inni wo, qultu lahum, mi inni, "Innal jawaba li babi sharri miftahu." Wo jabagol angol udditay dambugal fitna. "Wa samtu an jahilin aw ahmaqin sharafun." Wo fankugol ga e feetuɗo, ma ɗum ade majjuɗo, wo ko teddungal ɓurtay ma ɓeydude. "Wa fihi aidan li sunil irdi islahu." Wo ka haɗugol mawɓe o tigi hewte, ma teddungal ma ndimo o tigi hewte, ko ɗum ɓurma moƴƴande ko ya fanko. O inni wo, "Ma taral usda," ene a yi ali ngayoji ɗin, "tukhsha wa hiya samita." Ngayoji ɗin no hula hiɗi fanki, "wal kalbu yukhsa," barir ndun hino raɗe, "la amri," wo mi wondirimo on mo wonki an woni e juuɗe mum, "wa huwa nabbahu." Barir ndun ko wondu wottude. O waɗi yewtere goo kadi, o inni ɗum ɗon ko fii marɓe ɓerɗe bonɗe ɗen. Ɓe aña o tigi haa sago maɓɓe hara ko yo maayu tun. O inni wo, "Tamanna rijalun an amuta, wa in mittu." Wo woɓɓe no yeli yo min maayu, si tawi noon min maayi, "fa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi." Ngol laawol ngol mi rewi ɗon, awa maygol ngol hina min tun hatti maayude, hina min sakkitoto maayude. Ko ɗum woni ko o jaabi ɓen woluɓe ɗum. O filli noon fi tampere wonde makko nden, e wonde e makko nden. O inni wo, "Alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bi falasin, la kana falasu minhunna aktharu." Andi muflis ko tampuɗo. Jon noon, wo miɗo mari conci. Si tawi ɗi conci an ɗo fof muɗum ɗi yeyama tampere, a tawa e tampere nden no ɓuri conci an nden marde prix. Ko hollugol kamɓe ko ɓe hikkinno yeeso ko diina kan. Hina moyen woni ko ɓe hikkinno. Woodi noon e maɓɓe ɓe Allah firtuno arsike. Kono tigi tigi on ɓe muññino e hoore tampere maɓɓe nden. Ɓay wano Imam Bukhari, ñande goo ɓe hattinomo ka jande, ɓe ɗaɓɓitimo, ɓe yi'aali mo. Imam Ahmad kadi ñande goo ɓe hattinomo ka jande. Kono Imam Bukhari ɓe hattinomo ka jande, haa ɓe ari ka makko ndaarugol si o nawana. O inni, "Non, non, min nawana ko conci woni mi ala. Mi yeeyi haa fayda ko heddi ɗo kon tawi ɗum ɗo yeeyotako." Ɓe kutiji mbuuɗi, ɓe yehi ɓe soodanimo ko watto, o watti tawtede ɓe kadi ka janngugol. Oui. Donc enen hannde hino serti, hiɗen mari moyen jiɗin fof muɗum en sali janngude. A yehi goɗɗo no yalti janngugol. Wano eɗen jogii ganndo iwɗo Égypte. O yahuno ka Imam Maliki janngugol. O accu ɓiɗɗo makko on hari o jibinaaka. Ɓiɗɗo makko on aroyi, hari o heɓi duuɓi 18, ko fanɗi o. O ari, o ardi e seteɓe iwroɓe Égypte, ɓen anndi woɓɓe ara e hajju, ɓe yiltoɓe rewa Madina, ɓe juuro kabru Nelaaɗo on ka juulirde, ɓe juuro, ɓe rewa ɗon, ɓe waɗa ko Nelaaɗo yamiri kon woti garo ha ka juulirde ɗo, ɓe juuri, ɓe ari noon ka Imam Maliki jangata ɗon. O inni, himo lando, yo ɓe yaafo mo lando. Ɓe inni, awa. O inni wo, min ko Égypte mi iwri, miɗo lando fii inneteeɗo kaari. Ko Abi Malik woni inde mawɗo on. Wo ko mawɗo inneteeɗo Abi Malik iwruɗo Égypte. O tindini haa ɓe a faami. O inni ko hommo woni ɗaɓɓutude. No mawɗo on yiirnoomo, anndi kisan ko ɓiɗɗo makko ni. O inni ko min woni, ko min woni mo wonɗa ɗaɓɓutude on. O inni ko awa ko biro an haalnimmi wondema baaben an yaltuno gandal e yahuno Madina janngoygol. Hari a heɓaaka. Jooni noon, mi ndaar mi taw mi faalaama yiide baaben an. Ko ɗum addi lan duuɓi 18. Enen noon, si naama janngugol, koye ngarta e leer. Si naama yewtere diina, koye ngarta e leer. Si ngari janngugol kadi, ko yo o sigi suɓo ko janngata ko. Min ɗum ɗo no sattanimmi, ɗin ɗo no hoyanimmi. Hiɗen faala noon ko Nelaaɗo faala ko. Ɓeeɗo ɓe janngu, o ɗo Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i woni ɗo nde deftere ɗo. Nene makko ko Palestine heɓi mo, Gaza. Oɗo ko toon o heɓa, Imam Shafi'i. Nene makko ndaari tawi Gaza no yoori. Gandal alaa ɗon. O inni mahin, iwdi ma ndin ko iwdi Nelaaɗo. Fayre ko iwdi Nelaaɗo o woni iwdi makko ndin kanko kadi. O inni mahin ka gandal ngal woni toon, mahin an hina a duwaɗo wonde mo janngaani. Ko be jannga. Par ce que nene makko ko aliyatimajo heɓi bobo. Bobo on annda baabe muɗum. O ƴetti mo, addi mo noon. Fewndo o naɓayno paykun kun Madina, janngugol ka Imam Malik, par ce que Imam Malik janni Imam Shafi'i. Imam Malik tawi no windana leeter. Anndi jiidira on hulu, ɓay woni ko kanko e ɓiɗɗo makko on tun, ta Imam Maliki bugi to paykun kun inna ala feere janngugol kun. O rewi e lanɗo on, yandi yo lanɗo on windu kaydi jonna mo, fii yo o newnan mo, o jannana mo paykun kun. Imam Malik yii leetere on moni, wasi ko haalaaji mettuɗi tun windanɗaa goɗɗo. O inni nde ganndal hewti ɗon, tawata ko bee lanɗo rewe si ngal heɓe. Yiɗiraawo inni o woye, o sifanii mo situation makko on, ko fuɗɗi ɗon fii Palestine haa no addiri mo gaa, o ƴetti paykun kun, o ari gaa, o tawi vraiment oo ɗoo ko faalaaɗo e ɓiɗɗo makko janngo. O inni paykun ko woni inneteɗaa? O inni ko Muhammad ibnu Idris, woni min innde an nden. O inni ɗa hunji Alqur'aana on? Paykun kun inni hii. O inni awa gasi ɓaɗo ɗoo. Jooni noon, mo joginoo wonɓe janngude deftere bajjere nde o winndi nden, kanko Imam Malik, nde ine Muwatta Malik. O inni jooni, an janngu, min mi firana ɓeeɗa. O inni ko honto wonɗen karamoko en? Ɓe holli mo ka ɓe woni ɗon, o inni awa janngi. O inni ƴettu deftere, o inni wo ko fi on, wo miɗo hunji deftere maa nde. Mawɗo on tawi hinaa mo duwa woɗɗinde. Awa ɓii ɗum kanko e mawɗo on ɓe woni njaatigi, ko senndi ɓe, ko tawde o heɓi ganndal. Mawɗo on inni, hankadi, an kadi ɗa waawi jannude. Enen ɗoo noon, fuɗɗorde min jooɗiiɗo ɗoo, ko janngugol Lahdariyu, jannga Asmawiyu, yalta, ƴetta waare, moolanaande, waɗa ka yeeso, waɗa kufunun ka hoore, ruka tiinde nden haa tiinde nden ɓawla. Kala mo yiɗi inna, "Assalamu aleykum," woni ganndo. O ina ɗum. Ɓeeɗa ɓe janngu, ko ɓe attori ko ɗum ɗa, ɓe sakkitori ɗum ɗa. Si tawi sifa ɓen ɓe yindi gimɗi sifa ɗi ɗi nanɗen ɗo, no moƴƴi haa ko jentoɗen ɗi, hiɗi wondi e faayida. Hiɗi wondi e faayida. E nder yewtere makko nden kadi o inni wo, "Idha lam ajid khillan taqiyan fa wihdati aladhu wa ashha min ghawiyin wa ashiruhu." Wo si tawi mi heɓaali giɗo, idha lam ajid khillan, si mi heɓaali giɗo, taqiyan, huloowo Allah, fa wihdati, wonugol bajjo min tun, aladhu wa ashha, ko ɗum ɓurimmi welde, ko ɗum ɓurimmi fotande, min ghawiyin wa ashiruhu, e ɗi heɓugol, c'est-à-dire neɗɗo mo hulata problème, neɗɗo mo janngata, neɗɗo mo annda ko faala, tawa ko wonata weldiɗɗo am. Nde mi hawrondirta e sifa on ɗon, wonugol min tun no ɓuranimmi. O inni, "Wa ajlisu wahdi lil ibadati aminan." Nde mi jooɗoto min tun e koyngu am, mi janto innde Allah, "aqarru li ayni", ko ɗum ɓurata weltinde ɓernde an nden. "Min jalisin uhaziru", e ɗi jooɗodaaɗo tawata o ɗo ko mi reeniiɗo e makko. Hiɗa mari weldiɗɗo, ma hiɗa mari kawtal, kono ko ya reeno e makko. Ko ber ko reeniɗa o, ko ɗum haɗi haɓon. O inni mi wonde min tun mi jooɗo, mi janto innde Allah, no ɓuranimmi kawtal bongal. O lanni e nde yewtere ɗon kadi, o wowli haala nandutuka e kanka o sakkiti yewtude ɗon. O inni wo, "Wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu." Mi ndaari, mi tawi ko mi fankata kon ko njulayaagal moƴƴal. Falazimtuhu, mi jokki ngal julayaagal ɗon. Wo iza lam ajid ribahan, si tawi mi heɓaali tono, falastu bi khasiri, wonaa mi perduɗo. Wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu. Mi ndaari, mi tawi fankugol an ngol ko njulayaagal labangal, mi jokki ɗum ɗon. Wa iza lam ajid ribhan, si tawi mi heɓaali tono e ko mi fanki kon, falastu bi khasiri, wonaa mi perduɗo. O inni wo kadi, ɗum ɗo ko fii hiɗa hoolo, hiɗa mari giɗo, heɓa satteende, hiɗa sutii ley mo mari feere wallitagol ma. O tawa ko on ɗon ɓuri yoorude ɓernde e fii wallitogol ma. O inni, "Sadiqun laysa yanfa'u yawma bu'usin." Ko giɗo, meɗen ƴawra cippora, ko menen weldi, ko menen ñaamidata ƴawdata. Kono hannde miɗo hatonjini e makko. Ñande mi tampi nden, miɗo maapi nden, nden ñande lan hatonjini e makko, laysa yanfa'u yawma bu'usin. Nden ñande tigi tigi on, ko o inni lan ko mi désolé, o alaa feere wallitagol lan. Qaribun min aduwin fil qiyasi. O inni o ɗo, vraiment miɗo joginoo mo giɗo. Kono mi ndaari mi tawi ka ayɓe am ɓen, c'est-à-dire si mi peesindiri ko ɗon o ɓuri ɓadorde. Parce que ko ayɓe ma ɓen weltorta kon, nde ñande jalaɗaa, ko kanko e ayɓe ma ɓen jalidata. Ñande heɓuɗaa maapaare, ko ayɓe ma ɓen weltotoo ko ɓen a hino ɗo, kanko non himo waawno ma arrange-ude, o salo cuttu arrange-ugol ma, fii yaa liilo. O inni wo o ɗo qaribun min aduwin fil qiyasi. O ɗo si mi peesindiri, mi tawi kaka ayɓe o ɓuri ɓattorde. Ɗo non o yilti affaire janngin makko on, tawi himo heɓude sonjaaji e muɗum, jannga yejjita. Enen wonɓe nodditaade ɗo, inna ko noddooɓe fii Allah ma janngooɓe, eɗen tori Allah yo Allah ruttu en eno yiɗiri o yarlori no. Sabu no situation o ɓurta on tun hulɓinaade. Anndi ɓe nanay woɓɓe no inna o moko ba saare ko mo gite mum fusa. Parce que surtout wano Europe ɗo, si wuli, conci ɗin e yiyay ɗi fof majji. Conci ɗin a yiyay noneji ɗin fof majji. Oyi. Oɗo, ko honɗum o inni wo, "Shakawtu ila Waki'in." Tawi o watti hunjagol yejjita. Joni mo wullitaade noon e karamoko makko. O inni, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi. Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Wa akhbarani bi anna al ilma nurun wa nurullahi la yuhda li asi." Wo mi wullitike e karamoko an inneteɗo Waki, su'a hifzi. Ko mi woni hunjaade ko no ɓoraade ka hoore. "Fa arshadani ila tarkil ma'asi", o inni lan accu waɗugol gejji. Ko gejji yejjintinta, ko o tigi hunji. "Wa akhbarani bi anna al ilma nurun." O inni lan wo gandal ko annora. "Wa nurullahi", annora Allah on non gandal l'islam, hunjagol Alqur'ana, hunjo Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Tabrani, Abu Dawuda, Ibnu Majaha, e ko nandite ɗin ɗon. O inni wo ɗum ɗon ko annora. "Wa nurullahi", annora Allah on, "la yuhda li asi." Fewnata aade yeddowo Allah, bonɗo. Donc, sen daari en tawi eɗen jogii on difficulté ɗon. No hara ko goɗɗum goo kadi, par ce que ɗaɗo eno ka hoore ga, scientifiquement ɓe holli en, si tawi koye ɗon ko yeɗɗa o tigi wawata mande tagol. On accident no waɗa ni, ma wano ɓe piroɓe box, ɓe lappa o tigi ka hoore, ngandi ndin ndi dillo, si ndi dillike ma batte accident on surtout, hay si o tigi iwu noon e jullere, towunde yani seeɗa, no payi kun yanirta ni. Ɗum ɗon no dérange hoore nden ha tawa tawa wawata hunjagol an kadi hakkille ɗen bona. No gasa e yiiɗon nokkeli buy. Joni mo yewtude ɗo noon kadi fii gando nafa ko woni e nder gandal. Kono noon sifa ɗi yewtereji ɗo ko hulooɓe Allah ɓe wona yewtede, na ɓe hulata Allah ɓe. Par ce que hino woodi woɓɓe ton, hino yiɗi ko ɓe innete kon hiɓe jangi, ɗum no wela ɓe. Ndaare Sayyidina Abu Bakr, si goɗɗo wowlimo ko moƴƴi, taskengol konngol ngol o wowli. O inni wo, "Allahumma innaka ta'lamu bi nafsi minni." Allah, hiɗa andi lan ɓuri ko mi andi hoore an kon. "Wa a'lamu bi nafsi minhum." Miɗo andi hoore an ɓuri ko ɓe andi lan kon. Kamɓe ko mi yaltintini kon ɓe andi. "Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun." Allah ta nangitiran de ko ɓoni wolde kon, min ko mi moƴƴo. Hiɗa andi no mi wayno. "Waghfir li amma la ya'lamun." Hunde ko ɓe anda ko ngon jikku an bonɗo ɗon, Allah surran yawtana lan. "Waj'alni khayran mimma yazunnun." Allah waɗan ɓuri ko ɓe tamƴini lan ɗon. Ndaare de Sayyidina Abubakar ko sifa ɗi ɗo wolta. Kono so tawi goɗɗo waccama o inna kono ɗum ɗo yoni. Si tawi yonali kadi kanko noon o ɓeyda. Ma sifa ɗin ɗon haalaji hara o tigi no moƴƴintina kufunde on ɗon no. Wallahi haray no hulɓini. Ko ɗum, gando men gooto, o waaji nene gooto makko mo ndaari o tawi o ɗo muybi ka e juuɗe yimɓe ɓen. O inni wo, ko yaltintinɗa e jama on kon, a heɓiri ɗum teddungal. O inni awa ɗaɓɓir teddungal ka, ɗaɓɓu teddungal kadi ka Allah. Fi honnum, wattana hiila ɗo moƴƴa, teddule ɗen ɗiɗi kala ko kara hande feppondirta, ma ɗe tawtindirta. Kara hande feppondirta, kara hande tawtindirta. Si tawi woni ko fi Allah on ɗa gollude, ɓe woltegoy ko moƴƴi. Sayyidina Abubakar ko way wano noon. Kono haray ɗa hulani hoore maɗa. Haray ɗa hulani hoore maɗa. O inni wo, "Ra'aytul ilma sahibuhu karimun." Wo min daari gandal. Jooma gandal ko aden tedduɗo. "Walaw waladatu aba'u li'am." Wo hay si tawi noon ko yimɓe, innaaɓe ko naaluma, immaaɓe ko feetuɓe, immaaɓe ko tampuɓe. Wo hay si tawi ko tampuɓe, ma ɗum ɓe hakkille mum ɗuyti woni mawɓe makko. Wo "Ra'aytul ilma sahibuhu karimun." Mi yii gandal, jooma gandal ko aden tedduɗo. Wo "Wa laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'zama amruhu al-qawmul kiram." Aw yu'azzima amruhu al-qawmul kiram. Wo seerata yimɓe ɓen hino wowla fi makko ma hino teddinamo, haa yimɓe tedduɓe ɓen e nder leydi ndin teddina fi makko. Masalan, sa e docteur Wuri ari la Guinée, buy kadi iwno voyage, iwruɓe Liberia, iwɓe Guinée Bissau, iwruɓe ka iwri wo arti la Guinée, iwruɓe Amérique arti, inni min kadi mi arti, hay ko e nder nden hitaande ɗon, jooni miɗo yaade mi julora ka men, hombo nani innde maɓɓe? Si ɗa jogii 10 000, no woodi toon jogii ɓe 20 000, a jogii 50 000, no jogii 200 000, ɓe wowlata fii maaɗa, ɓe acca ɓen ɗon. Si no ara taw ko fii tun haray ko yawre ɓen ɗon. Kono nde misal wano no sifande docteur Ude en, e a Oustaz Alhaji Boubacar Ndiare en, nde jama o yiwno ko ɓe wowli kon, ko nde wootere hito maɓɓe, innde maɓɓe towna haa tawi hay wonɓe gaɗa leydi ndin, la Guinée, ɓe annday fii maɓɓe. Awa ganndo no ari ka meɗen ɗo, e tigi tigi on, alhamdulillahi, ganndal no foti. Ɓen ɗon duuɓi tel hiɓe janngude e nokkel kaari. Hiɓe arde e ganndal timmungal. Ko laawol, ay, ko ɗum waɗi ñande goo e Oustaz joome en goo inni wondema, awa ɓee ɗo ko ɓe woni ceernooɓe ɓen. Hinaa ko menen innetee ɗo oustaz. Ko ɓee ɗo tigi woni oustaz. Ɓee ɗo ɓe janngo haa ɓe heɓi doctorat muɗum e laawol Imam Malik. Ko ɓe haana lanndeede. Anndi o qirritike ɓurɗo mo ari. Et pourtant le, si en ndaari, himo ɓurno oya muy ban e nder leydi ndin. Kono nde oya arno, tawi sudday fii makko. O yi, o inni, "Ra'aytul ilma sahibuhu karimun." Mi yii ganndal, jooma ganndal ko aaden tedduɗo. "Walaw waladatu aba'u li'amu." Hay so tawi noon ko yimɓe tampuɓe, ma ɗum nawnuɓe, ma ɗum yimɓe ɓe hikkinaaka woni mawɓe makko. "Wala yazalu yarfa'u ila an yu'azzima amruhu al-qawmul kiram." Haa tawa ko yimɓe tedduɓe ɓen woni hannde ni sino yewtude fii makko. Miɗo anndi ɗo misal, siɓɓe meɗen, ɓe naɓi ɗiɗo e yimɓe buy. Kono ɓe yawno la Guinée, ɓe innitiri toon docteur Wuri. Ɓe ɗaɓɓiri mo relation, yilti, ɓe holliti mo teddungal mum, mi jibinanaama ko hono mi innitiri ɓiɗɗo on. Hino moƴƴi haa ronki. Kono ko ɗum addi haa ɓe waɗde ɗum, no woodi ɓe ɓe naɓudunoo ga haa ɗuuɗi. Ko parce que ko sabu ganndal ngal. Kono noon ko ɓe waɗi kon, si tawi ko fii Allah, alhamdulillah. Si tawi noon fii ko relation ɓadagol hakkunde maɓɓe, yo taw kamɓe o docteur Wuri hara téléphone on, hay numéro on yaltiti tun, dernier chiffre on ɓe anndi ko hombo, ɗum noon kadi ko ɗum ɗo woni njoddi ndin ka maɓɓe ka Allah. En tori noon Allah kala ko nde waɗde ko yo taw hino hawrindiri ko o faalaa kon. O inni wo, "Wa yatba'unahu fi kulli halin," yimɓe ɓe jokka mo kala ko o yaari, sabu na ko ganndo. Imam Malik, sa yehi ka o jannata ɗon, no naatirɗa annda e hewti ka ganndo on ɗon. Abdullah ibn Mas'ud, o yawno Irak. Fewndo iwata ton, o acci ɓuri guluji tato jannguɓe. Guluji tato taalibaaɓe jannguɓe. Ɓe tawata ko kala ko lanndiɗaa ɓe e lanndal lislaami, ɓe anndi fii muɗum. Guluji tato, o acci ɓuri ɗum ɗon. Honde ne te Irak ko iwayno ton. O inni ko wara idda'ani tatba'uhu sawamu. O anndi aynoowo dammi. Ko go'o, ko ñaale ɗen no iwtiri ɓaawo makko, ma ɗum jooƴi ka, ma ɗum honde ne te kooti. Iwata ka aynoowo dammi woni. Fii honno? Parce que hiɗe anndi ɗi heɓay ko ɗi faalaa kon. Kanji kadi. Oui. O inni, "Fa lawla al ilmu," sinaa sabu ganndal, "ma sa'idat rijalun," worɓe goo naatatano ka aljanna. O inni, "Wala urifa al halalu wala al haramu." Wala al haramu. Si tawi ganndal alaano, senndindirtanooke ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo harma. Sabu na njaatagol, wonda e muɗum, heɓa ɓeynguure, inna c'est ma femme. Ɗum no Europe ɗo, ɗum no nokkeeli goo e nder aduna on, maa ko ɗum ɓuri e nder aduna on hannde. Kono Islam on inni o, a yahay tawa mawɓe makko ɓen, hollita mawɓe ma ɓen, inna ko eɓe torano ma. Kanko kadi hina deyol ngol, hay so tawi ko on woni gollude ka présidence, ko on jogii diplôme doctorat, ko on woni gollude ka ministre de l'intérieur, maa ko woni ka ministre de la justice, hara ko o debbo, ɓay ɗum fof ɓe yi'i, o duwaaka humude dewgal ngal, ko gorko hikkoto yeeso. Ko sharia Islam holli ɗum ɗo fof muɗum. Ko sharia Islam senndiniri, gonga ko alyahudankoɓe en innuno, "Innamal bay'u mislu riba." Yeeygol ngol no nannditi e riba o, c'est-à-dire no nannditi, minen min yaali différence e muɗum. Allah daali, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Wo Allah halmi, e dagini njulayaagal, o harmini riba o. Donc, fa lawla al ilmu, si tawi nano sabu ganndal, ma sa'idat rijalun, worɓe goo naatatano ka aljanna. Fii honɗum? Wala urifa al halalu, yimɓe ɓe senndindirtano ɗum ɗo no dagi, wala al haramu, ɗum ɗo no harmi. O waɗi waaji goo kadi yeeso ɗon, ko immorde noon e hadis Nelaaɗo, kanko kadi o ƴetti. Wo iffu ta iffu nisa'ukum fil mahrami. Wo nefine, nefino sonnaaɓe mon ɓen e ko boni kon. C'est-à-dire, sele ɓiɓɓe yimɓe ɓen, sele juuɓe yimɓe, rewɓe yimɓe ɓen. Si on seliiɓe, yimɓe ɓen kadi sela jiwɓe mon ɓen. Yimɓe ɓen sela jiwɓe mon ɓen. Wa tajannabu bima la yaliqu bi muslimi. Woɗɗite kala ko tawata ɗum ɗo nanda e jikku julɗo. Wo inna zina daynun, andite zina ko ñamande. Fa in aqradtahu, si a ñawlike ñamande zina, kana al wafa min ahli baytika fa alami. Andutu ko neɓa ma yawa yoɓoyte ka ɓeygure ma. Inna zina daynun. Zina ko ñamande. Fa in aqradtahu, si a ñawlike, kana al wafa min ahli baytika fa alami. Andu neɓa ma yawa ɗum yoɓoyte ka ɓeygure ma ne. Joni mo waajade kadi fahin neɗɗo, kanko Imam Shafi'i, ɗo ko Sayyidina Ali, afwan, wo an nafsu tabki ala dunya. Wonki hino wulla, hino faala aduna. Ne wimi lanintinaki suudu hanno, sifa menen ɓe jooɗi ɓe ɗo. Aduna no faala ɗi mo mi ronku. Aduna no faala yaade Dubai, no faala ɗum ɗo, no faala ɗum ɗo, no faala ɗum ɗo. Suudu ndu, ndaare suudu cuuɗi ɗin droit, ka yawɗen ɗo hannde inde bobo. Si a hewti ɗon ɗin cuuɗi e labayde mum, fewndo ɗin darnete, hay innugol ko ɗo mi hoɗi, ko teddungal wonande ma. Hannde ni, rewoɓe leyɗon ɓe fof muɗum koye tiggito, taw ndaara si tawi ndu ɗon, par ce que ɓe inni date majji feƴƴi. Wa fewndo ɗi darnete e hannde hino serti. Donc, an kadi a darnay ɗo suudu, duuɓi feƴƴoya ɗo heewuɗi, ɓiɓɓe ma ɓen hoɗata e mayru. Ina noon feere taniraɓe ma ɓen. Watta ne hiila tun no procédure o yaari noon. Mawɓe men ɓen ɓe ari Fuuta. Wakkili haa darni woɓɓe kuɓeeje, hay ko maadi ndin ko loope, ɓe waɗi tool. Ɓe inni ko fii ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɓɓe ɓen ari Konakiri, darni Konakiri, inni ko fii ɓiɓɓe ɓen. Ɓen ɗon kadi, ɓe ƴetti ɓe ngure maɓɓe nden, ɓe ari Europe, ɓen ɗon edi min ni, minen miɗen Europe ɗo, min hotta Afrique. Yaw, ɓe ndaare pay ko yaw koye Afrique fuu. A yaha e Afrique en na, mi yahata ton. Fii on no sonsolina ton. Andi a darni Konakiri fii ɓiɓɓe ma ɓen. Kanko le, o inni o yahata ton. Ko si le o yehi ton, si o hoɗoya ton. Alle kenen le kadi mawɓe men ɓen darni Fuuta fii meɗen. Enen se yehi le haa e wakkille ka heewi Konakiri, yehi waɗen ton lebbi tati. A, kono ay o toyno Fuuta, haa tigi tigi on. Wallahi mi yettino kono mi yahaani few. Mi waawano hewtoyde Fuuta. A, jooni noon yaha Fuuta, a susta waalugol e suudu ndu lewru timmundu. Hi? Surtout so a nani boɗɗum moɗori ma ɗum bango kaliri naatunoɗen e koole woɓɓe, ko jemma ɓe iri ɓe wari hinde. Ko lawa en tawi na nooti Konakiri bolle alaa toon. Oui. Donc, ko wano noon, awa, Sayyidina Ali o maaki, "An nafsu tabki ala dunya wa qad alimat." Wo wonki no wullana aduna, kono noon wonki kin hino andi, "Anna salamata fiha hiya tarku ma fiha." Wo faalaɗo daɗude aduna, ko yo selu ko woni kon ka aduna. "La dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha." Alaa galle ɗe neɗɗo hoɗoyta ñalaande darngal, "illa allati qabla al mawti baniha." Si wonaa ɗen ɗe o darnuno ado o mayde. Mo kala e men no mari galle. Mo kala e men no mari galle. Jooni noon ko galle ɗe darnunoɗaa ɗen gaa ado a maayude ko ɗen hoɗoyta e mum. Ino waawa galle ɗe darnuɗaa Konakiri ɗen, si a hooti ko toon hoɗoyta e muɗum. A woni ɗo 20 ans. An a haaja gooto Afrique. A cippoyke ɗo, a cipporoyɓe ko siɓɓe ɓen. Ɓe accirama sabu mawɓe ma ɓen wona. Hay fii ɓe anndi adda goɗɗum. Kono neɓata ɓe na tigi tigi on dey, e hari meɗen luwinno ɗo goɗɗo o ari. Donc haray ma ɗum ndaare de hari ko o chambre ɗo ko luwinteɗo. Ɓa Allah waɗi jooni ko onon jooni on jonna e berɗum ɗo. So tawi na ɗum ko berɗum. Ɓe ɗuytante dow seeɗa ɓay ɓe faala kama raɗagol. Kono ɓay a darnaali, a yahata ɗon inna eno honto saabi courant o. Honto suudu an ɗum. Ala. O inni, "La dara lil mar'i yaskunuha ba'da al mawti yaskunuha." Alaa galle ɗe neɗɗo hoɗoyta, ɗe o darni, "illa allati qabla al mawti baniha." Si wonaa ɗen ɗe o darni, ado o mayde. "Fa in banaha bi khairin taba maskanuha." Si tawi noon koye hoore moƴƴi o darnuno, hay tigi tigi on suudu ndun ko labaandu. Mo jonni ɗo, ɓe waɗani mo kaaro, ɓe waɗi cuisine, ɓe waɗani mo ndiyan nder ton, koyo pompe, Hurgooji ɗin ko sifa ɗi ga, clim no woodi, écran plat no woodi, otowal no woodi. Ko a wonay ka nder saabur to ƴetta télécommande ñoƴƴa ngal sofa ɗon kene. Ngal heewi haa ko ndiyam woni sintude ka sappi ma. E on cikkoyiiɗo Konakiri, ko ɓe inno a acce, o acce hejji ɗon e o ɗo. Wallahi na gootum. Hi? Ɓe yaha ɓe ndaara sukaaɓe njanɗuɓe ɓen, ɓe fotata duuɓi ɓen. Ɓen Mamadou e nana, tigi tigi on, ɓe ko kotiraaɓe ma ni, ɓe yuno ɗo ko neeɓi hari ko boboɓe. Ɓe ari bon tigi tigi on acce honenete, wano waalon ka leydi ɓe waala ga. Nde wootere pawi koye watta ma tawtude dow ton. Ko no ngaddora fuu, on marɗa ko woola. Fus. Awa ñalaande darngal kadi ko noon. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha. O inni wo, so tawi o tigi darniri noon suudu ndun ko darniri wo, ndaare tun ka men. Si laamu ngun immanike net, États-Unis, fewndo Pablo Escobar, ɓe accu ɓe waɗi ko ɓe faala, ko ɓe heɓi mbuuɗi darni. So ndaari wano Miami, nokku goo no ɗon ɓe, mi yejjiti innde, ɓay mi yejjiti innde place o, mi anndaa ko hella Malibu. Ɓe jogi toon place inneteeɗo Malibu. Ɓe yehi ɓe darni toon hôtel ji labaaɗi, ko so a yiɗi ko hoore ma yelantoɗaa ɗi, cinq étoiles ji tun. E ta laamu Ronald Reagan, ɓay ɓe waɗi drogue haram, parce que ko Amérique arti harminde drogue. Si Arabie Saoudite en fof ñembi. Anndi ko koto e miñan. Jooni noon, ɓay ɓen inni drogue haram, ɓe jaɓi cuuɗi ɗin, Pablo Escobar en wara. Cuuɗi ɗin, ɓe hano mari ɓeynguure, ɓen ɓe yeeyaano drogue, ɓe mari ɓiɓɓe. Kono laamu Amérique ngun blokuno ɓe ni ko jawdi l'État o, ɓe jonnitaano ɓiɓɓe ɓeya ɓen. Fii honɗum? Ko parce que ko mbuuɗi drogue. Si tawno noon ko mbuuɗi maɓɓe laaɓunooɗi, e misal o waru goɗɗo, ɓe aray ɓe ƴetta mo, ɓe yaha ɓe waroya mo. Jawdi ndi o accini, ɓe accira ɓeynguure makko nden. Kono ɓay ko mbuuɗi drogue, ɓe blokuno fof, ɓe ni ça c'est l'argent de l'État, ɓe bloki. Ko ɗum woni wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ɓe darniri ɗen cuuɗi ɗon jawdi tuunundi, laamu ngun bloki. Ɓe luttiraali wonki, parce que Escobar o ñaamuno ɓuri baalje 24 ka ɓanndu makko. Ɓuri baal 24 Pablo Escobar memuno ɗum. Yilti noon suudu ndun ɓeyngu makko hettaali, ɓiɓɓe makko ɓen hettaali. Hannde ni, si o inni ko mi famille Pablo Escobar, aduna on fof no anndi nden innde ɗon. Ko ɓe obligé changugol innde nden, fii si ɓe waawa e wuurugol. Ɓe ɓittirke ka aduna gaynaaɓe julɓe, ko honno gaɗa to wa'irta? O inni wo, aynal muluk allati kanat musaltanatan hatta saqaha bi kasil mawti saqiya. Honto ɓe lamɓe, sifa ɓe wonɓe wiide hannde, meɗen tawti on, ɓe ko yimɓe hulɓiniiɓe ni, ɓen innuɓe ko sariya Islam yo ñinne. Fii himo inna lanɗo leydi sifa ndin Makka e Madina eno ton, hannde himo wakkili tawtugol wonɗo warde julɓe naata ka nder julirɗe wara ɓe fii intérêt hun goo personnel. O aynal muluk allati kanat musaltanatan. Honto ɓe lamɓe, laaminooɓe, si ɓe wowli, hay si ka télévision, si ɓe waɗi ni fof deƴƴay taw ɓe annda ko honno ngo faala wowlude, ɓay o honkii taabal ngal, goɗɗum ɗo faala wowlude ko hulɓini. Hatta saqaha bi ka'sil mawti saqiha, haa malakul mawti arani mo. Parce que saqaha bi ka'sil mawti, ko ɗum woni o yarniri mo gobule mayde on. Saqiha ko yarno on, ko hombo ɗum ko malakul mawti. O inni wo, ka waajagol en, ɗum noon ko waaju men en fof kadi, amwaluna li dhawil mirasi najma'uha. Jawle men ɗen ko fii ronooɓe wonɗen mooɓude. Wa duruna li kharabi dahri nabniha. Galleeji ɗi wonɗen darnude ɗin, koko aduna liɓoya wonɗen darnande. Mi waɗana en ɗon misal. Kala yawɗo ka sukkar landete ɗon Bruxelles hannde. On, ɗon centre ɗon. Lande menen arɓe ɗo fewndo on tuma, ma lande adinooɓe men arde ɓen ɗo. Ɗin ɗon, ɓe taw ɗin ɗon fof muɗum ko kiɗɗi wonno ɗon, nini, nini heddi kiɗɗi, ɗin ɗon jooma majji remboursaama ko liɓeteeɗi. Ɗi kaanino, ɗi fota ka tumbo saare. Wa fewndo ɗin darnete, ko ɗolle ka tumbo saare sifa ɗin ɗon darnete. Kono hannde ɗi fota ka tumbo saare, ɗi kaani ni saare nden. Jooni ko suudu vitré yalti. Wonɗo ka yaasi no suti wonɗo nder, wonɗo nder no suti wonɗo ka yaasi. Donc, wa fewndo ɓe darnayno ɗum, ɓe non, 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 alaa ɓurɗo lan suudu. Alaa ɓurɗo lan suudu. Ko ɗum woni, wa duruna, galleeji men ɗi, li kharabi dahri nabniha. O inni wo, fa ta'allam, o gayni nde yewtere ɗon. Mi kuppu pay no juuti. O inni ta'allam, janngu, "Fa laysa al mar'u yuladu aliman." Neɗɗo jibinaka e mo janngi. "Wa laysa akhu alimin kaman huwa jahil." Wo nene goto gando wa awa nene goto majjuɗo. Si tawi woni an koto ma ko Ustaz Sudaisi, ma ko koto ma woni Imamu Madina, ɓe yiɗirte hay ko sabu koto ma. Imam Malik hino jogino nene gotojo. Himo inne An Nadr, An Nadr ibn Haris no toon sifa ɗen inde. Nadr, ko noon o innete Ibnu Anas, ani ko Malik Ibnu Anas, Nadr Ibnu Anas. Yimɓe ɓen ko honno landorayno ko honto woni Malik. Honno innete miñirawo Nadr on. Nde wootere ɓay Imam Malik ɓuri mo janngude, ko ɓe landoto ko honto woni Nadr koto Malik. Wayliti. Donc, nene goto gando wawa nene goto mo jannga. O inni wo ta'allam, janngu, fa laysa al mar'u yuladu alima. Ala neɗɗo jibinaɗo ko o gando. Ɗo imo waajade en enen ɓe eɓɓuɓe en heɓay ka aduna ɗo ko heɓuɗen ko nattoren fof muɗum. Lagine. Wo da'il hirsa ala dunya. Wo ɗuytu rerɗugol e fi aduna. O inni wallin rerɗugol fi aduna. Wala aisha fiha. Wo ɗuyto e fi ɗaɓɓugol. Inna a wuura e ɗan gurdal labaɗa ka aduna ɗo. Fala tatma, wata rerɗu. Rerɗugol ha tawa ko goɗɗo mari kon juge. Wala tajma min al mali. Wo wata inno a mooɓay jawdi mooɓude. Fala tadri liman tajma. A annda ko mbo wonɗa mooɓande. Wala tadri a fi ardika am fi gayriha tusra. Wurin a annda sika ka leydi ma, e tawi ko e leydi jananiri mayata. Duuɓi wano jowi ma jeego no feƴƴi ɗo, avion iwno hella Sierra Leone, sikki waɗi accident. Ima kan, ko noon wiyete accident de avion ɓe nata ka français. No wolira noon? Ouais. Ka no wolira no feewi noon ka français, accident de avion. No feewiri noon ka. Avion on tawi julaaɓe men, fulɓe, buy nde Libanais, hella Togo e ɗum waɗno. Iwruɓe hella, na? Awa, 2004. Ɓelle ino joginoo kaɓɓu mum, ko par ce que nde ɗa sooda marchandise, haray kaɓɓum kuno ka nder jiifa. Nde ɗa waalay ko moggo ma. Avion ngol lanni ɗon, ko heddi, ko haray ko heddi ko ka magasin, ma cuuɗi ɗi ɓe darnuno, ma joganino ɗo ɓe. Ko ɗum ɗon heddi. Oyi, ɓe iwi to, ɓe hewtoyaali to. O inni, "Wala tadri a fi ardika am fi gayriha tamut." An dasde ka leydi ma, ma so tawi ka e leydi jananiri, woni ko mayata. O inni wo, "Fa inna rizqa maqsumun." Awa andu to dey, artike on ko senda ɗum. "Wa su'u zanni la yanfa." Sikke bonɗe, anni e bonɗo ɗum nafata. "Faqirun kullu man yatma." Kala on taaɗo ko himmuɗo, on ko miskino. Himmuɗo, anndi no woodi himmugol himmu hende moƴƴere. Himmugol yo tawa heɓay. Kono koko goɗɗo jogii kon ko ɗum wonɗa mone muɗum, ko façon himmande goo non. O inni wo faqirun kullu man yasma. On ko miskino non. Ghaniyun kullu man yaqna. Kala on yondiniɗo e ko woni heɓude kon, on ko galo non. On ɗon ari e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ka ɓe maaki wo, "Laysa al ghina an kasrati al arad." Wona inugol ko min jeyi nduɗo, ko min jeyi nduɗa, ko min jeyi ngilɗa, ko min jeyi ndu ley to kadi. E ngal ɗo kadi ko min jeyi. O, "Laysa al ghina an kasrati al arad." Na ɗuɗirede bien woni ngalu, walakin al ghina ghina nafs. Ngalu ko ngalu ɓernde. Oyi. Donc ko hadisaji ɓe woni ndaarude, ɓay Allah waɗi ɓe jangi, ɓe fewna e haala maɓɓe kan tawa haala kan ko haa ɗo kala ba. Ɗo noon imo yewtude enen faggitiiɓe bakkatu haa no yooli e nder muɗum. O ala sahiba dhanbi, ko ayyo jooma bakkatuji, la taqnu tanna, wata taƴo. Fa innal ilaha raufun raufun. Ma fa innal ilaha raufun rauf. O inni wata taƴo dey an waɗɗo bakkatu. Allah ko yurmeteɗo, yurmeteɗo. Allah no yewti en, "La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a." Ka Alqur'ana. Ko ono yo fantimɓe. Wata on taƴo yurmede Allah, Allah ko yurmeteɗo. O wi kanko kadi o ƴetti ɗon ka aya Qur'ana. Ko ayyo jooma bakkatuji ɗuɗuɗi wata taƴo. Fa innal ilaha sabitino Allah raufun rauf. Allah ko yurmeteɗo dey, ko yurmeteɗo. Kono noon himo waajade ma kanko kadi, Muhammad ibn Idris Shafi'i, o inni, "Wala tarhalanna bila uddatin." Ko sattirma o, wata iw ka aduna ga ala njooɓa. "Fa inna tariqa mukhifun mukhif." O inni laawol ngol no hulɓini de, laawol ngol no hulɓini. Mi yi hadis, Allah e taw ko selluɗo, o hakkunde o innede goɗɗo naati aljanna, ma o naati innede goɗɗo mbi on mo inna ɗon o maayi ha o naati aljanna, o escalier ji jeeɗiɗi no ɗon ndi o duwa yawtude. O ko ɓuri hoyde e mum noon ko mayde nden. Sab'u aqabatin, escalier ji jeeɗiɗi, aysaruha al mawtu. Ko ɓuri hoyde ɗi majji ɗi fof majji ko mayde nden. Yo Allah hokkoren no gerdiren hara en luttaari e probléme ji ɗin. O inni o kadi, "Law kana hadha al ilmu yuhsalu bil muna." Si tawno ko yela, o faala e hollude innugol, "A, miɗo faala janngugol ɗum, ɗum ɗo yonata." Ko ɗum jangɓe men ɓe inni al akhzu bil asbab. Wano o tigi inna, "Wallahi lan faala fuɗɗitaade janngugol, kono tigi tigi on ko tanji ɗin ala newnude. Tanji ɗin ala newnude." Iɗa hokkiti noon, iɗa haani le njooɓagol. Iɗa haani yooɓagol. Billahi mo nani hannde mawɗo muɗum, Allah dandu, woɗɗina. Nani mawɗo mum, ko kanko woni numéro 1 Richard Lagine. E fulɓe ɓen, hara ko pullo kadi, mo waɗa misal wano noon. O immo ɗo, o yaha Lagine. O nana mawɓe makko ɓen ɓe feƴƴini. Ma o wona ɗo, o nana ɓe feƴƴini. O nana baaba gootoɓe makko, e nene gootoɓe makko ɓen no sendude jawdi makko ndin. Ko wallahi hay ko yo yoɓo ñawlo paasi. O cikkoyo Konakiri, o tawoye wata o faɗu ko sendete kon, o yahay. On mbo yeddata mi, gooto. Yo o tigi nanu tun jawdi mawɓe makko ɓen, hiɓe darniri to bord de la mer, hiɓe darniri to bord de la mer, hiɓe darniri to avion tipo to, hiɓe darniri to ko ministre ji ɗi luwi to, hiɓe darniri to ko ambassade américain on luwi mo. Ɗin ɗon no sendede. O tigi ronka ñawlaade ɗo, hay si ko yo ñawlo paas, yo cikko, yo Konakiri, yo tawe kanko kadi o heɓa goɗɗum e ɗin ɗon. Wawa wonde. Jooni noon, anndi ko ndondi noon. Abu Hurayra, o yawno ka luumo. O tawi yimɓe ɓen no terma toon yeeya. O inni onon ɗon jooɗi ɗon ndondi nelaaɗo ndin no sendede ka juulirde. Mo kala pili bagage mum dogi yeeyi. Ɓe yeeyi ɓe tawi woɓɓe no fontiɗa no jannga Alqur'ana, woɓɓe no jannga ɗa hadis, woɓɓe no faljita ɓe waawi ɗa, woɓɓe no rewto ɗa. Ɓe ari, ɓe miijaade ko min jeyi kunɗo, ko min jeyi kunɗo ɓe tawata nder ton. Ɓe inni, "A, Abu Hurayra, min yaalo e fof on tawal no jannge." O min tawi no jannge, o ko ndondi nelaaɗo ndin noon. Enen noon, en ndondi nelaaɗo ndin no sendede, nana e goo tigi no enna, wallahi, o tigi no faala arde ka janngeteɗon, kono ko tan woni ala. He, mi jooni mi haa mi laaɓanama reedu, par ce que si mi yehii toon, mi muutaaki. Sago am, mi hersay. Miɗo yiɗi mi tawla mari niveau on seeɗa ka suudu ara, mi ara mi jannga ka ma ka suudu ga, mi yilto noon mi ara ka duɗa. Ɗum masirtano. Masirtano, nelaaɗo ɓe janna fus ɓe annda. Hi? Allah sifanimo piiji ɗin haa gayni, o inni, "Wo ma kunta tadri, hi, mal kitabu walal iman." A anndaano ko nun e deftere, a anndaano ko nun e gomɗinal. "Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina." Mi waɗi ɗum annoora mo min fewnirta, e ɓe min yiɗi ɓen e jeyaaɓe amen ɓe. Donc, ta goɗɗo innu kanko o janngata. O inni wo, "Law kana hadha al ilmu yuhsalu bil muna." Si tawno ko yelo, o korayno gandal, "ma kana yabqa fil bariyati jahilun." O luttatano ko aduna ɗo aden mo jannga. Min miɗo yeli wonugol pilote, min min ne ñande ta ko a pilote. Ñande o ñande yeloto yo taw diplôme ji ɗin ɗi ɗuuɗa. O kono inni ɗum heɓorta ɗum. O inni ijihad. O ko ya wakkilo, wala taksal. Hi? Wata wonu welsindiɗo. Wala taku ghafilan. Ko ɗum kadi, kasal ko welsindaare, al ghafla ko welsindaare. Fa nadamatul uqba liman yatakasal. O inni ko ninsugol bere o tigi no wuuri, on ade welsindiɗo sali ɓadagol ka janngeteɗo. Joni mo waajaade fahin kadi, ɓe mooɓoɓe ko mooɓi wo, yo ɓe anndu ko honno ɓe woni mooɓirde nde. E waaju hun daɓɓum pot kadi ɗo. Wa in kana al amwalu littarki jam'uha, fama balu matrukin bihil hurru yabkhal. O inni wo, si tawi woni ndi jawdi, si ndi ɗuuɗi, ko be o tigi maya, acca ndi. Pourquoi ko honnun dimo wuddanta? Ko honnun dimo wuddanta? E a anndi ko wonɗa mooɓude golle. C'est-à-dire, dimo hina inugol oɗo ko pullo, oɗo hina pullo. C'est-à-dire, ko honno julɗo wuddanta. Himo anndi si o mooɓi, si ɗuuɗi ko acca. Ko honno julɗo wuddanta. Himo anndi le mo hatto njini yeeso to, ko bugori to wo, ko ɗum o hettoyi. O inni wo, "Wa in kana al abdanu lil mawti unshi'at." Si tawi wonki ma ɗi ɓalli ɗo, ko fii mayde kadi ɗi tagira, "Minha khalaqnakum." Ko immorde to woni ko min tagi on, "Wa fiha nu'idukum," ko to woni ko min ruttata on. Si tawi woni ɗi ɓalli ɗo, ko fii ko ñoloya kadi ɗi tagira, ki wonki ɗo, ko fii yo ki maayu kadi ki tagira, o inni, "Fa qatlu imri'in lillahi bis-sayfi afdalu." Yo neɗɗo maayu fii Allah, awa ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Si tawi woni ɓay fof muɗum ko be maaya, maayu fii Allah. Ganndo goo kadi waɗi ɗon gimol, o inni wo, "Man lam yamut bis-sayfi mata bi ghayrihi." Kala on maayiraali kaafa, o maayira e goɗɗum goo ko wonaa kaafa. "Tanawwa'atil asbabu," ko sababuuji ɗin ɗuuɗi. Oɗo ko choléra wari mo, oɗo ko tuberculose, oɗo ko diabète wari mo, oɗo ko tension wari mo, oɗo ko accident d'avion, oɗo ko accident de train, oɗo ko bateau yooli, oɗo ko bandi felli mo. Hi? Oɗo weetu bimbi o finaali. Wo kono wal mawtu wahidu, mayde nden ko wootere. "Man lam yamut bis-sayfi," kala mo maayiraali kaafa, "mata bi ghayrihi," o maayira e goɗɗum goo ko wonaa kaafa. "Tanawwa'atil asbabu," nooneeji ɗin ɗi serti, "wal mawtu wahidu," mayde nden ko wootere. Oɗo kadi o inni, "Wa in kana al abdanu lil mawti unshi'at," "Wa in kana al abdanu lil mawti unshi'at." Tawi ɓalli ɗin, ko fii ko heɗi maayu ɗi tagira kadi, "fa qatlu imri'in lillahi bis-sayfi afdalu." Nde neɗɗo maayata fii Allah, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande awa. Ɓay fof muɗum ko o maayo. O inni wo, "Qad kunta maytan fa sirta hayyan." Arno e saa'i hari ko a mayɗo, wontuɗa wuurɗo. "Wa an qalilin tasir mayyitan." Ko seeɗani heddi kadi, ma saa'i hum ɓaddoto kun, kun woɗɗa hay seeɗa, laatoɗa kadi o nenete fure. "Wo banayta daral fana, wo banayta bi daril fana'i baytan." E o aduna lannowo ɗo a darni suudu. "Fabni bi daril baqa'i baytan." Imo waajaade ma awa, darnu suudu to kadi ka aduna mo lannata. Aduna mo lannowo on a darni suudu dey, wakkilo. Darna suudu e aduna mo lannata on kadi. O inni wo haqiqun bit tawadu'i man yamut. Neɗɗo annduɗo ko maayo on mo haani waɗugol doy. Wo, "Wa yakfil mar'u min dunyahu qutun." Ɓer ko heɓata ko ñaama kon ɗum ɗon tun yoni mo ka aduna ɗo. Si tawno tun be o tigi waɗa welo welo ka aduna ɗo, Nelaaɗo ɓe maakatano, Aisha ñaameteno ga, ɓe maaki o ko ndiyam woni ga e Nelaaɗo. Kadi e hono nete, Ummu Habiba, goɗɗuno ɗo, Ramla, goɗɗuno ɗo, Zainab bintu Khuzaima, goɗɗuno ɗo, Zainab bintu Jahsh, goɗɗuno ɗo, Sauda, goɗɗuno ɗo, ma tigi on Nelaaɗo kon, hay fof salaa ga de. Goɗɗo on inna Nelaaɗo ko honɗum woni ga, e ɓe Nelaaɗo ko woni ga de ko bireedi yoorukun e vinaigre. Vinaigre noon no woodi façon ji. Jooni noon vinaigre dagiiɗo no woodi ka l'islam. Nelaaɗo ɓe maaki, awa addi kun bireedi yoorukun e vinaigre, hombo yamirta ni bireedi? Ɓe ƴetti, ɓe tulli nder ton, wo fii yo mi hoyna bireedi kun bete, ɓe hoyni kun. Ɓe ƴakki, ɓe ni ni'mal khal al idam. Wo bireedi yoorɗum e vinaigre no weli. Homo ñaamta ɗum? Hay gooto e men ñaamta. Donc, hakke maa ko taha e fuu sala. Ɓe inni bireedi yoorɗo, si ɗum hoynaama e vinaigre, ɗum no weli. Anndi ɓe commentude ko sonnaajo jonni ɓe kon. Kono yii tampere ko woni nder ton, ko ɗo ne yewde fii muɗum. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, "Yakfil mar'u min dunyahu qutun." Yonii mo, ɓer ko heɓata ko ñaama, ko ɗum ɗon to haray yonii mo. Si tawi faalaaɗo feƴƴude, wo fama lil mar'i yusbi'u za humumin. Fii honno neɗɗo ka yiɗaa mo woy mo rondi sunuuji. Wa hirsin laysa tudrikuhunna utu. E faaleeji ɗi o heɓata. O inni wo, fa ya haada, awa ko an wa'irɗo non, ɗuuɗo miijooji, ɗuuɗo sonjooji, sa tarhalu an qaribin. Ɓadike ko yahata ɗon. Honto, ila qawmin kalamuhum sukutu. Faade yimɓe, yewtere maɓɓe nden ko deƴƴugol. Kamɓe Allah ko pino ɗum ɗon. En nanta ko ɓe yewta kon. Hiɓe nana non ko yewteten kon. Laatiɓe fureɓe, e nana ko yewteten kon. Kono ko woni kamɓe ɗo on, c'est fini ça. Hande kadi ɓe wawata wowlude. Sayyidina Ali arno tawi ka julɓe surra, o hiwriɓe. Ɗum Islam yamiri no. "Salamu aleykum dara qawmin mu'minin. Nasalullah lana wa lakumul afiya wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Sifa o noon du'a o tigi du'oto. "Yaghfirullahu lana wa lakum." Fa ɗin noon du'aji o tigi du'oto. On tuma o inni wo, ko honnum onon nuloton men e menen wuuruɓe ɓe? Si tawno hiɗo wawno wowlu, ko ɗo marno feere, ko honnum nuloton men? Nulotollan e ɓe hedditiɓe ɗo. E inni Ali, o inni ɓe ko fureji tunni, ɓe wawata jabagol. O inni wo, ko woni, ɓe wawata jabagol, kono ala ɓurɗo ɓe nande ko mi yewti ɗo kon. Nawndema ɗo, on ɓuri ɓe nande ko mi woni yewtude ɗo. Ko woni kamɓe ɓe wawata jabagol. Si tawno noon ɓe jabotono ko ɓe innayno, ko yon ɗuɗɗin innugol la ilaha illallah. Ko yon ɗuɗɗin innugol la ilaha illallah. Ko ɗum waɗi Annabi Musa, o innuno Allah, tindinan ko mi du'a mo tawata mi ɗuɗɗinoray, fiyo mi heɓi baraji ɗuɗuɗi. Allah daali, innu la ilaha illallah. Annabi Musa maaki Allah, fo de no andi ɗum ɗon, ko ya tindinan spécial. Allah daali, Musa, sa ƴetti la ilaha illallah, a waɗi ka maddake, a waɗi ko hedditi ko fop e mandake, la ilaha illallah fora. Ko ɗum waɗi ka hajju, Nela sallallahu alayhi wa sallam e maaki al hajju Arafa. Hajju on ko ñande Arafa, mo daɗali nden ñande haray ko tawama hajju on. "Khayru ma qultu ana wan nabiyyuna qabli." Ko ɓuri noon moƴƴude kon ko min mi wowli e annabaɓe adinoɓe lam ɓen ko la ilaha illallah. Donc konngol ɗuɗɗintengol, surtout si o tigi ɓedditi ɗon kadi, ko wowa ɓeyditede kon, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sifa ɗum ɗon, o tigi ɓeydita. O inni wo ila qaumin kalamuhum sukutu. Mi haray neɓata yaha e adna, an won ɗo wullitade ɗo, kamɓe gurdam maɓɓe ɗan fof muɗum ko deƴƴugol. O inni wo kadi innama dunya fana'un, o adna ɗo ko lannowo, laysa lid dunya subutu, adna ɗo na luttowo. Innama dunya ka baytin nasijatuhul ankabutu, hino wawa suudu ndu mari jawo ñappi. Hiɗa to, hiɗa sutindu, hiɗa to kadi hiɗa sutindu. O inni wo, "Wa laqad yakfika minha ayyuha talibu qutu." Yoninoma, an wonɗo ɗaɓɓude aduna ɗo, ber ko heɓata ko ñama ko, ɗum ɗon tu yoninoma. Wo wala umri, mi wondiri on, mi wonki an woni e juuɗe muɗum an qalilin. Ko ɓadike, kullu man fiha yamutu, kala wonɗo ka leydi ga maaya. Na ɗum Allah daali, "Kullu man alayha fanin, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." O inni wo, "Alam tara anna dahra," ayne, a yi'ali o aduna ɗo, yawmun wa layla, ko bimbi e kikiɗe, ko no waylitoto ɓuri ɗum ɗo. Hiɗen bimbi, nde ɗa waynodira e kawtal ma. Ma enen seedoɓe ɗo ɓe koyni ten ɗen bimbi. Eh? Si ko bimbi fottuɗen, oɗa no yaade golle, oɗa kadi no yaade golle, ko en kawtal, hiɗen kikiɗe. Ko hiɗen bimbi, hiɗen kikiɗe, hiɗen bimbi, hiɗen kikiɗe. O alam tara anna dahra yawmun wa layla, a yi'ali aduna on ko bimbi e kikiɗe, yukarrirani min sabtin jadidin ila sabtin, hande ko asewe heso, ay hawrondirle net hande ko asewe, min sabtin jadidin ila sabtin, ko asewe heso, e asewe heso aritoyowo kadi, ko ni woni yiltondirde. Wo, fa qul li jadidi thawbi la budda min balan, wo haalangol concol hesol, ko neeɓa ma yawal ngol lannay. Wa qul lil ijtima'i shamli la budda min shatat. Haalan o jama moɓiɗo ɗo, ko neeɓa ma yawa ɓe seeday. Si en seediral ɗo fi en ronki mo kala min faala hotoygol, en seediroya ɗo ñande goo, Belgique mettitilam, mi yaari nokku goo, oɗo kadi Belgique mettiti mo hootila Guinée, ma oɗo o yaari nokku goo. Ɗum ɗo dow senda en ɗo. Ma ɗum mayde nde wona ko selli en. Jon noon ɗo ko du'a o waɗi, o inni wo ilahi Allah, la tu'adhibni, Allah wata lettan, fa inni muqirrun, fa inni muqirrun billadhi qad kana minni. Kala kon ko annduɗa, kon ko winduɗa, malaika ma ɓe windi mi waɗi, miɗo qirditi ko min waɗi. Wo ilahi la tu'adhibni, Allah wata lettan, fa inni muqirrun, Allah miɗo qirditi, billadhi qad kana minni. Kala kon ko inna mi waɗi, miɗo qirditi. Wo fama li hilatun illa raja'i. Mi ala feere. Wo feere ala. Si wona tan inorgol ma. Fii honno si a toraama a jaɓay, bi afwika, sabu ko a yaafotoɗo, in afawta, wa husna zanni. Miɗo tamƴinor ma non, miɗo hooli non ko a yaafotoɗo, kono miɗo tori ma ya yaafulan. Oɗo non ko sifa jannguɓe wacceteeɓe ɓen, ko sifa ka ɗo haala, o tigi duwa maritude ka hokkille muɗum. Ustaz kaari no weli daande, ustaz kaari no janngi, ustaz kaari ko moko ba. O ini, "Wa yazunnu nnasu bi khayran." Yimɓe ɓen hino sikkilan ko mi moƴƴo. "Wa inni la sharrul khalqi wa in lam ta'fu anni." Allah, si tawi a yaafaaki lan, ko min ɓuri yimɓe ɓen fof bonde. Holla noon kadi mo ɓuri fof bonde. Kono noon Allah daali ka Alqur'ana, si tawi o nanngitira e tagoore nden sabu ko ɓe bonni kon, hay riɓoowel o accata ka hoore ka leydi. Jooni noon, considère hoore maa ko a bonɗo. Si tawi Nelaaɗo ɓe maaki, "Allah accanan, Allah accanan," ko ɗum Nelaaɗo bonni. E min, si mi yaltii ɗo kaka oto, no gasa faar jiyande piyo e sonnaajo janano ɗa. Mi ndaaran he, sago an no hara ko min jeynoo o ɗo. Sifa ɗin miijooji. Ma ɗum ha, vraiment, nde yewtere ɗo, vraiment, yewtere nden nde welii lan. Alhamdulillahi. Anndi, ɓay nde welii o ɗo, hara nde welii woɓɓe goo kadi. O inni, "Yazunnu nnasu bi khayran." Yimɓe ɓen no sikka ko mi moƴƴo. "Wa inni la sharrul khalqi in lam ta'fu anni." Allah, si a yaafaaki lan, ko mi woni ɓurɗo bonde e tagoore nden. "Ilahi anta dhu fadlin." Allah, ko a woni jooma ɓural. "Wa inni dhu khata'in." "Wa inni dhu khataya." Min ko mi joomiraawo, naa goopol gootol, dey ko mi joomiraawo goopi heewuɗi. "Fa'fu anni." Allah, yaafo lan. "Wa zanni fika ya Rabbi jamil." Allah, miɗo mari miijo moƴƴo e fii maaɗa. Ɗum ko honɗum? Iɗa, miɗo hooli kala toriiɗo ma ya yaafo mo, a yaafoto mo. Wo fa haqqiq ya ilahi husna zanni. Allah, ka mi tamƴini ma ɗon ko a yaafotooɗo, wonanan ɗon ko a yaafotooɗo. Hara jogitaaki lan ko yimɓe ɓen kon, hiɓe woni wiide min ko mi neɗɗo moƴƴo. Ɗo noon ko enen fof wona waajeede kadi. Wo fala tashab al akhal jahli. Neɗɗo majjuɗo, feetuɗo, wata jaɓ wondude e makko. Wa iyyaka, miɗo hulan ma, wa iyyahu, miɗo hulani mo. Fa kam min jahilin arda haliman hina akhahu. Ko laaɓi jelu ma heewi ko neɗɗo jofoojo, neɗɗo majjuɗo, ukki muññiɗo e problème. Sabu hiɓe wondi. Oɗo memminay gere, oɗa memminta gere. Oɗa yaha memmina gere. Ɓe piya mo, ma ɓe jiwnga, min mi ara feeninirgol ɓe nakku ɓe fop. Ɓe regila fop nde wootere. Wo wa kam min, ko misal ɓurngal jaasude ngal mi waɗi. Fa kam min jahilin arda haliman hina akhahu. Heewi ko yimɓe majjuɓe memminooɓe problème, ukki neɗɗo ɓuttuɗo mo ara e problème, e problème, sabu emo wontidi e makko. Ko ɗum waɗi ɓe waaji ma ka fuɗɗoode, fala tashab akhal jahli. Wota okkonire neɗɗo de mo annduɗaa ko memminoowo gere. O inni, yuqasul mar'u bil mar'i. Neɗɗo ko peesindirte ko e neɗɗo. Si mi yii an ko tedduɓe wonduɗaa, mi kontete tedduɓe. Si mi yii ma an ko yimɓe ɗaytuɓe, yimɓe ɓe a hikkaaki nokku wonduɗaa, mi kontete miijinoowo ko moko ba jaa. Ndaaru yimɓe ɓe o jokkondirta. Ko yiɗata mo ko rastamani, yarooɓe beere. Anndi min mi miijinoowo ko aden tedduɗo. Mo, kono so a watti yiide, ɓe, aden oɗo dey, aden miijino kono, adi jaa ko moko baajo. Ko kanko e Alhaji kaari, Oustaz kaari, e Ceerno kaari, ko kamɓe mardi affaire. So a yi ɓen ɗon fof hoolike mo, anndu ko parce que ko moko ba. So a yi ɓen ɗon fof hoolike mo, ɓay ko moko ba. Ko ɗum waɗi o inni wo, yuqasul mar'u bil mar'i, iza huwa ma sha'ahu. Si tawi woni ko an ko ɓeeɗo jokkondirɗa, ko ɓe woni ɓe on ma peesudude. So an kadi ko ɓeeɗo jokkondirɗa, ko ɓe woni ma peesindirde. Wali shay'i ala shay'i maqayisun, aw wali shay'i min ash-shay'i maqayisun wa asbahu. Si ayno téléphone ɗo, oɗo ko 100 euros sooda, oɗo ko 10 euros sooda. Nde lan eɓɓindira téléphone, ko ɗi 100 euros ɗi mi ikkindirta feere. Mina, oɗo noon, ɗiɗo ko seera piriji ɗin ni. A, ɗiɗo ko kiɗɗi ni, ɗiɗo hay Bluetooth ɗi ala. Ɗiɗo noon ɗi filmay, ɗi mari internet. Oɗo noon hay appareil photo mara. Donc, a anndi nde miɗo peesindira ɗi, mi senndindiray. Ko ɗum wayni wo, wali shay'i min ash-shay'i maqayisun wa asbahu. Si tawi l'heure men on yoni, on signali men nani? Ok. Awa, jooni mi ɗaɓɓa darorde. O inni wo ɗo ko fii ko tooñaaɗo du'otoo kon. Mi yewta dambuɗe ɗiɗi, ɗaɓɓen ka daroɗen. O inni wo, "Atahza'u biddu'a'i?" Ene, a jalkitay du'a, "wa tasdari", hoyna fi du'a, "wa ma tadri bima sana'a du'a'u?" Ene, a annda ko du'a geri. Heɓike lanɗo, kanko e ɓiɗɗo makko, ɓe fof muɗum ka prison, sifa no ɓe gerdiri ni o Égypte. Ɓiɗɗo makko on inni, "Baba, ñande goo ko enen inninte monsieur le président, le fils de président. Hannde en fof ka kaso wonɗen. Baba, ko honno ɗum woniri?" Baba makko inni wo, ko du'a tooñaaɗo, toriiɗo e jemmaare niɓɓutunde, ko ɗum Allah jaabini, ko ɗum addi en ɗo. O inni, "Sihamul layli la tukhti." Ndagaaje jemma ɗen, ɗe woopata. "Walakin laha amadun." Ko woni tun hiɗe mari tan. "Walil amadi inqida'u." Tan on kadi hino mari happoode ka haaɗi. No waawa si a inni ɗo, anndi ɓe innay bon, ngal fusée wal yaho ngal dow, Challenger, ma ɗum Discovery, ngal yehi dow. Fof yi'ay ngal uwi moƴƴa, kono ɓe innay ko wano faɗɗi janngo ngal hewtoyta, ngal jolkondira e satellite wonɗo dow ga on. Ɓe yiiti, ɓe waawata jolkondiroyde. Donc, a anndi mo yahude, kono ɓe hollima ko faɗɗi janngo o hewtoyta. Donc, ɓe happani mo, malgré ko uwi kon. Awa ko ɗum Imam Shafi'i inni wondema, wo, "Atahza'u bid dunya wa tasdarihi?" Ene a jalay wonɗo du'aade mo tooñuɗaa, hayfina du'a mo du'oto on, "wa ma tadri bima sana'a du'a'u." Ene ko honɗum annduɗaa ko du'a waɗi? "Sihamul layli", ndagaaje jemma ɗen, "la tukhti", ɗe woopata. "Walakin laha amadun", ko woni tun hiɗe mari saa'i, "walil amadi inqida'u", saa'i on kadi no woodani happoode. O inni wo, yaafo ɗon ɗee ɗo ɗiɗi mi daro. Fahin kadi, goɗɗo goo arno tawi Sayyidina Ali. O inni wo lan faala darnugol juulirde. Sayyidina Ali inni wondema, no yewtere nden ari non ka diwan Imam Ali. O inni, "Atahu rajulun fa qala uridu an abni masjidan", lan faala darnude juulirde. Imam Ali inni wo, fa qala, "Min halalika?" Ko immorde jawdi ma laaɓundi faalɗa darnude? Gorko on o fanki, ay fa sakata o fanki. Thumma innahu mada fa bana masjidan. O yehi o darnoyi juulirde. Fa qala alayhi salatu wassalam, ɗum ko Sayyidina Ali maakani mo, "Sami'tuka tabni masjidan min khiyanatin." Mi nani hiɗa darna juulirde immorde e jawdi janfaandi, "wa anta bihamdillahi ghayri muwaffaqi." Anndi alwafa ko ɗum woni hawrondirgol e sawaba. O inni an e teddungal ka Allah, an ko a woɗɗitiiɗo ɗum. C'est-à-dire a hawrondiraali e sawaba heɓugol teddungol ka Allah. Fii honɗum? "Sami'tuka tabni masjidan min khiyanatin." Mi nani hiɗa darna juulirde immorde e jawdi janfaande. Wo ko honno ɗum wa'i, on no ƴettude jawdi janfaandi no darnude juulirde, ɗum ko makko Sayyidina Ali, wo ka mat'amati zuhhaadi. Wo no waawano debbo wonɗo yooɓinde seteeɓe. Wonɗo yooɓinde seteeɓe, misal, fii sabilillahi, ma wonɗo tinnaade fii ka Allah, min kaddi farjiha. Hara ko yo yeeyitotooɗo. Debbo on ko yo yeeyito, ko ɗon o woni rewde Allah, ko ɗon o woni honenete wallirde fii Allah. Wo ɗiɗo ɗiɗi, si ɗum ɗa no mari valeur ka Allah, wo lahal waylu. Al waylu ko ɗum woni waylul li kulli humazati, waylul lil mutaffifina. Lahal waylu, wo ko halkaare woodani mo. Jannguɓe men kadi no firi, haa e Arabu ɓen, al waylu ko waadin fi jahannama. Ko aynde no e nder yiite jahannama. Yiite ngen dow ga no tori Allah, ta o tigi, kange tigi, nguleni ley ton hewtu dow ga. O anndi noon ko ɓuri hulɓinaade, si mi waalike ɗo min mi ɓoosee lan, lan faala ɓooseede. Mi inna e pay koye cewkoy koye ɗiɗoy, ma gootum yo ar ƴawa e am. Si ɗiɗo ƴawi, ɓay miɗo ɓuri ɓe tiiɗude, mi ŋeƴƴa seeɗa, mi wakkilo. Kono si woni tato, min nayi jooni ɓe cippo. Calculé noon, so tawi noon woni ko enen ɗo fof muɗum, enen wonɓe ɗo ɓen fof muɗum, onon ɗo innon Allah, Allah dandu sifa ɗum waɗde. Allah wallu men, Mamma Saliou, ma kaarijo, hewta ka ley koyɗe amen. Min yaaɓa mo, min fof meɗen ka yiite goy. Kono wallu men o hewta, yo taw hara ko kanko woni ley. Rabbana arina "Alladhayni adallana min al-jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina." Allah holli men ɓen majjinɓe men e jinna, ɓen majjinɓe men e bana Adama. Min hendo ɓen, min wattira ɓe ley koyɗe amen, yo taw ko kamɓe ɓuri ɓattade yiite ngen. Yo taw ko kamɓe ɓuri ɓattade yiite ngen. Donc, probléme ji ɗi hino tuuɗi. Ndaare o ɗo, ko on nokku ɗon tata ko ɓuri ɓattade ley ley ton, ko ton innete waylun. Ko honno Sayyidina Ali inni wondema, "Sami'tuka tabni masjidan min khiyana." Mi naniɗa darna juulirde immorde e janfa. "Wa anta bihamdillahi ghayri muwaffaqi." A hawrondirale e sawaba on ka Allah. Ka mat'amati zuhadi min kaddi farjiha. No wawa no on debbo wonɗo tinnade, o waɗa fi sadaka, o waɗa fi Allah, e ko woni yeeyitade kon. Wo lahal waylu, la tazinu, ko kuddi wodanimo, ko yite no inne waylun ko nge wodanimo, la tazinu, ɗum pesata ka Allah, wala tatasaddaq, ɗum yonata sadaka, ko tigi itti kon. Jon noon nafa haray ko o golli, ko ɗum woni amilatun nasiba, o golli ha tampi, tasla naran hamiya, o naadoya yiite hulɓininge. Donc haray mi daro wano ɗo ɓe signalila, leer o yoni, yewtere nde yonaali, e lannaali, ko yewtete ko lannaali, sabu nako ko suuta, ko yewti ɗi yewtereji ɗo ɗiɗi, ko ɓiɗɗo bappa Nelaɗo sallallahu alayhi